بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم عزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا صدق الله العظيم. جتود الله يكو ودني ميكو كوبي وردها وسها بدا حالا au nom de mes sœurs et frères disparus bede France bede yetta hen Allah no feewi sabu mi wawani haalde jikku ceerɗo ɗo gorko ganndo par ce que min gurdani ko juuti wataw nde o yahata tawi mbeɗa yaare de 6 ans 5 ans kono noon nganndomi tan ko neɗɗo uwɗo moƴƴo jam yamo nenam sah
e jimɗi mum haali heen no waano ɓesgu makko no waano e yimɓe e banndiko en e wondiɓe makko min noon ko ciftortomi heen tan ko geɗe ngannduɗaa gonmi cukaako fof won geɗe mi wawa yejjidde ɗum ñawomo nde o yaltata galle omo wayno yaade ala makka min e sukaaɓe duuma ɓe jiɗɗumi fof ɗoftimo ngabbi heen haa to wuro haa to caggal wuro o yecciti o wi kam koote hankadi min noon darimi ɗon ko juuti haa nattumi yiidam ene wayno tan le won mbiyomo jooɗo koy ƴeewmo koy a wonta yiitum ko noon o yaari min jiitaani sona ñalawma souvenir kadi ɓe ceftu ko ngannduɗaa mi waawi jidde ɗum ko ñande kono almuɓe makko gooto ɗo woppunoo ɗon wiya Alassane Déme nde ummi galle chef de canton o maata noddunoo ɗum e naati galle ne wonde kayit télégramme anndina Sankara ceerno Seydou Soda o yetti galle tan o fukki o luuki galle fof wuuko naata ngare makko ɗum yejjitta ɗum o seen ceerno Alassane Déme noon yiimo e koyɗol wiimo yo yaa han kadi mi ɗaccitimo yo yaa galle Ibrahima Niass toon o wiyata ɗono toon o ɓamtoyto kanko mandira toon no feewi o manda toon manta toon no feewi comme o gaddam wiyete ni ko surno men tukulooru baayi noon wiyete ɗon tellement taba ko naftori gandal ɓe wiɓe baaba ɗe fof ceerno Ibrahima Niass nani addinimo jaggude mo no moƴƴi miijam noon yeehi e mawniraaɓam rewɓe worɓe yaaɓe hannde tawtara ko ɗum ko min Allah rokki hannde haalde e konngol maɓɓe mbeɗa haala heen gooto heen noon dariiɗo dariiɗo tampuɗo e golle ɗe nde yiwtude deftere baaba yehin Andoumane to toon o sankino haw waɗi feere haw yiiti to édition gooto galle pewnooje defte o haali o wi aha kay on garnooɗo ɗo soodi ɗum nani o wiitoyi on wima aha ko min soodi sabu deftere nde mi yii ɗum ne welimi tan coonmi kono noon sa rutti kam mami tottita deftere ma noon heɓiri deftere nde waddi nde o ari noon liggey makko fof ko yaltinde d' abord saagde golle ɗe ɗumen waɗi heen waɗa defte muulaama heen ɗum daama seernaaɓe galleji mawɗi fof heewɓe heen keɓii heen o adi premiére édition jooni noon fedde taaniraaɓe ceerno Seydou Sara ndari mbaɗi mbi yalla kanumen jokkal liggey o ɓe ndenndini haalis jonɗo pour wadde édité deftere hannde wonde ɗo ɗe min ɗum liban wono yii ko gooto tijane noon ma waaw haalde heen ko heewi kanum on ɓeɗe yetta heen baaɗam ɓi taanum Amadou Tijane won ɗum ngannduɗaa hakkunde men baaba no tiiɗi te ganndal to banngal kadi enɗam ceerno Seydou Sora on yimɓe
mbeɗa yetta tan kala dariiɓe heen haa ko liggey makko dari woni ko yettiiɗo so feli mbeɗa yetta sukaaɓe ɓe fof mbeɗa ñaagono men Allah o nani jokkere enɗam julde balɗe nani yallah o sagoji maɓɓe aɓe yettaɓe tina ko golle koɓe jiɗi yettinno wadde ko bijaadi Mustafa sallallahu alaihi wasallam jaarama ɗum ɗo noon ko ceerno Saydou Soraw ɗo o haalat ɗo ko affaire Sari Mouhamadoul Mouhtar o wi yafna alwujudu wa yabqa alwahidu albaqi subhana munsi alwara bilfadli khallaqi min alfana'i ila dari albaqa'i ara موتا يحسسنا ويسوقنا ساقي إذ باتت العين صاهرة وخائفة نفسي والتف في الساق بالساق فالأتقياء مدوا كالأغبياء فها كل بما خد في محفوظه لاقي فالموت باب وكل الروح يدخله وليس يحجب عذرال بمغلاق يوم الحياة ويوم الممات إنهما يستوليان ولو قد قيل مراق فالحق للعين إجراء الشؤون على فقد التقي النقي المدعم الساق من كان يوسعنا سرا وينقعنا نورا ويخرجنا من غم إملاق أبو الحبيب محمد بن مختار عليه رضوان مولانا الولي الواقي من لليتامى ومن للمرملين ومن للطالبين إذا أفنى به الباقي من للضعاف ومن للسائلين ومن للمستضيفين إن جاءوا بآفاق من للحيارى ومن للخاملين إذا ما حد جاههم أو إن شقى شاق من للمريدين إذا ما النائبات به هلت وذي قلق من فرد إشفاق ومن لود صدوق الود أغرقه دمع بفقد حبيب غير مزاق من للمساكين حيث البرق دن على وامضي فسل من لعشاق بأشواق ومن لأمر سعيد حين غد به حلت وذي قلق من فرد إشفاق ومن لأمر سعيد حين غد به ناب الزمان وأبدى فيه بالساق كان الإله له دوما خليفته ومن له ربه يكفي من أدياق بكت المصاحف أو يبكي جواهره إذ قيل بات شريف بين أدباق والسطل يبكي إذا حان الودوء كما تبكي التسابيح من فجر لإشراق حق البكاء على كل بفقدهم شيخ الذي كان لله الولي الواقي من صار لي والدا معنا وسرت له بين الورى ولدا أسعى بميثاق من بين أولاده قد كان يورثني كأنني يوسف من ابن إسحاق اليوم سرت مع الأيتام يكفلني جاء الحبيب ويوسعنا بإرفاق بشرت في رجب في آم نرقش أن فيه خلافته من رز رزاق فصار غوث الورى درا وقطبهم عاما فجمل به مولاي أوراق
وفيه في أنشش نعي ليعلمنا نقصان دار الدنا من فرد إفراق أيا حكيم فإن الدهر أفجعنا بفقد مهرب أحباب وعشاق تجلدا واصطبارا من مصيبتنا فالصبر مفتاح رحمات وأرزاق أزيتكم والحشا في الحزن ذو درم والدمع أين مجراء بآماق إني أقول لأحبابي تعزية صبرا ودمعي يجري بين أحداق قد كان سيدنا المختار يرحمه رحمن من سيته جاب بآفاق قد قارب المئة أو 90 جاوزها يطب أدواء أبرار وفساق وراها للخالق الحنان إذ بلغت في الأولياء قدماه فوق أعناق حتى توفي عن ابن يقاومه في العلم والحلم حتى حسن أخلاق تغيب الشيخ عن نجل يشاكله في السر والجهر بالعادات خراق ذاك الحبيب الذي قد كان وارثه حسا ومعنى لنعم الوارث الراقي ذاك الحبيب الذي قد كان يألفنا حقا ويصفه عن زلل وأزلاق قلوبنا فيه راغبة وعاشقة لبيعة كنت ذا مد وإلساق كفي إليه كما كنا بوالده حتى الممات لينفق أهل إنفاق يا فوز خايب لهد سار مسكن ذي فك لعان وتخليص وإعتاق مولاي بوئه أعلى إلين بلا لو من مجاور أجداد بأخلاق وهب له رب مغفرة تعم بمن في الأرض كلا بإفضال وإرفاق حتى يقول لنعم الضيف حل بنا برحمة مزنها ترمي بأوداق بالفضل غمده قد سروه وعلى أولاده جعل إلهي سره باقي إلى تلاميذه جعل سره أبدا يسر مفضل ذي بر على الآقي وصل سلم بآل دائما أبدا على محمد خير الخلق ميثاق ما قال ذو كمد في نظم مرسية يفنى الوجود ويبقى الواحد الباقي. السلام عليكم ورحمة الله. kadi so raw ko ken konngol yen wood ko yo wood ko dartuɗen e jubbande gurdam makko e beyti makko kala ko mbawɗen ɗo haalde ko jubbande ɗum noon ma en ngare geɗe tati donc adi fof ko jubbande e gurdam ceerno Saydou. Nous allons aborder 3 points et tous ces 3 points sont des extraits. Le premier point c'est le résumé de sa biographie ko refti hen ko konngol makko kanko ceerno Saydou e hoore mum kanko haali ɗum kadi ma en jangtu ɗum ɗo. Donc nous allons aussi le paraphraser par la lecture de ses propres paroles. Jubbande tatiɓire nde ko jubbande e jime makko. Donc au troisième point nous allons également faire un extrait de ses poésies. On fera l'effort de traduire un des extraits en pulaar. On fera la lecture de 2 autres extraits. Le travail est en cours pour la traduction complète en pulaar. Jubbande e gurdam ceerno Saydou. Ceerno Saydou Soraw Dem ko jibina ko hitande 1984 e nder diwan Nioro mo Sahel to Mali. O yillima Mali, o yillima Mauritanie, o yillima Sénégal ngam ɗaɓɓoyde gandal. Ko nden o dañi heblo tiingo to
to bange gandal qur'an to bange laawol malikit to bange ɗemgal arab e to bange suufiyankagal omo e doctrine biyeteeɗo acharit omo nayi laawol malik kadi omo jokii e laawol tijani yimɓe fof ina nganndirimo kulol allah teŋtugol dawal makko allah weldemo haqqille haqiiqa e wondemo karalla to baŋnge beyti ko ɗum addanimo innireede sayid beytooɓe o ari jooɗaade kanel ko hitaande 1914 omo janngina omo neha omo hirjina yimɓe e dewal allah ko noon o woori e andinde haa sahaa nde o wangoyi makka ko ndeen o hawri e joom makko tawa koye laawol makko gartal o wonno ɗum ɗo ko jubbande tan e gurdam makko mi wiimo banngal deftere nde kala ko ooñii heen ko binduɗo o walla janngowo o ooñi kanko yimre fof nde o waɗi o haalanta holi bahru mo yimi ɗon ɗum noon ɓeydo mo anndi bahru o haa o toɗɗanimama erreur fotani wonde heen so erreur waɗi ko an janngowo o walla binduɗo o wona kanko ngal gandal fof e heewde min ko jimmi haalde ɗo hen tan ko fewte ceer Saïdou Chara ko neɗɗagal makko e laabde mo ɓernde e welde wondude ɗum ɗo mo annda so tawi nani ene haali tan wiyete neɗɗo fof ko ni foti weeɗa suusa huccidde neɗɗo kam mbiyama taw ko bonɗo ɓernde a suusa huccidde neɗɗo kam mbiyama taw wona belɗo wondude e nder deftere he kala ceernajo gonnoɗo Fuuta mo anduno ene liggano l'islam o yimi ɗum kala mo wawno jokkodirde o jokkodire muɗum kala mo wawno wallodirde e diine o wallodire muɗum ceer Saydou Chouara ko gando fannuji ɗi o jangi ɗi ko ɗi goni jangeteɗi Fuuta kono ene famɗi dendinɗo ko rendini ko wiyama ɗo ene ko malikiyenke ko noon tan wawata wonde hayso yiɗano ɗum ko ɗum o wonata sabu ko ɗum jangate on saaha wiyama ko ashariyenke ko gonga on saaha hay hunde ala ɗo so wona ashariyenkagal wiyama ko tijaniyenke ɗo woni hoore golle makko kanko sabu jaaɗo ha windi alkhanjaru lbattar fi dhabi ani sharif mouhammad el mouhtar on ɗon hono mum ala kono noon mi mbiɗo rokka on hen anecdote uji ɗiɗi hollude on kanko alhaali makko meeɗa wadde ni kanko ɗo woni fof ko pelliɗo ɗo sharif mouhamadoul mouhtar ɗo min meeɗa yiide almuudo gonɗinɗo ceerno mum tabiti e ceerno muɗum taw kadi allah ne anndi kanko daɗi ceerno o alluwal kalmi allah ne anndi kadi kanko daɗi ceerno o alluwal o tabiti e muɗum haa o ñalawma mo jaaraten taniraɓe makko en tabiti hen ceerno belli to Kanel ko Chadiliyanke wonno ceerno Hamme Baba ko Chadiliyanke wonno alhaji Yahya Baydi yowitino ko Soringu allah e makko yidde ɓen garta e laawol tijaniye ɓeɗo tato ɓe ɗiɗo ɓe gadimi haalde ɓe ceerno belli en nde sharif mouhamadoul mouhtare ari Kanel ene fayi fondu to ceerno Oumar fondu o jippini ɗum ko galleji amen ɗum woppani ha ceerno belli wonti tijaniyanke amma ko ceerno Hamme Baba ko mbe sikki yimɓe ɓe fof ne gandi ɗum jarani ko mbiɗo refta hen te ceerno Hamme Baba kanko ko ceerno makko kadi en même temps kala mo min ganduno ko moƴƴo e leydi he o jokkodire muɗum o jotodire muɗum
o yimi ɗum sabu ceero belli ɗo wi aw sayidi lhufadi fi hada zaman wamla bidicrihi akhi faman ka cheikhi belli sahibi lsadri lalim lihifdihi kitaba rabbina alkarim. ceerno belli ruttima e makko haa jotodiri e makko, jaɓi kam geɗe fiqihiyankoje e lugiyankoje e sira ko kanko Allah rokki ɗum. ɓiyum ceerno Ibrahima Belli ɓaroɗo Sarandogu to ceerno Ndiaye Kelli, on e almuɓe mum fof koɗo ceerno Seydou Soraɗo jangi gila Lahdari ha ceerno Ibrahima Belli tafsiri wiya Alpha Ibrahim. docteur Omar Ba e deftere makko he omo wiye hen Alpha Ibrahima Bousso to Kanil. mbimomi ala woto wiya Alpha Ibrahima ko gonga ko noon o wiyeteno, hay joom suudu makko mo ɗacci ɗon ha joni wiyetamo ko Alpha, kono loldiri Alpha Ibrahima ko jetteteɗo wan o ceerno Alpha Ibrahima wan o to noon ko Alpha Ibrahima wiyeteno, kono o ñalawma hande wi tan ceerno Ibrahima Belli e mbimomin on e babam jiidi yummay baba. kanko kala ko jangganno Kanel e juuɗe ceerno Belli e juuɗe Ibrahima Belli koɗo makko ɗon jangganno fiqhu, ɗon jangganno lugha, ɗon jangganno tafsir, ɗon jangganno kala ko wona bangal qur'ana to koto makko to jangganno. babam Ibrahima Belli gila Lahdari ha Khalil ha jange makko Uqudul Jumani, ɗum ko gandumi ɗum ɓoyani Uqudul Jumani o, ha tafsir qur'ana koye juuɗe makko. neɗɗo noon so tawi Allah waɗi ɗum noon jogiima e gandal ko o jogii ko, sirŋiniima e diine no sirŋinorini wonde yimɓe gondal moƴƴal, windi ko aroɓe ɓe ene mbawa settade naftoro, on waɗi ko e aduna he ko ganduɗa weeɓani wadde, sabu hewɓe mbaɗani ɗum. ene ñaagui Allah yo mo moƴƴere. nde garnoɓe ɗo ngol laawol mi haali no mbimi, so tawi hono ɗum ɗon e waɗe galle jimɓe ene foti tawede. galle tafsiru li ene foti tawede, galle miñal isaga ene foti tawede, galle habbe hawa ene foti tawede. mi anda so ɗon teskiti mi haalino ɗum ɗo, ɓeɗo ene poti tawede ɗo so ɓe ngari, so wona koɓe belti weltare e naftorade e nafde, ala ko wonata ɗo henna. ɓeɗo ko jotodirɗon ɓe makko jotodiral tingal. hen goto ɓe jeehi haɓe ndendi karne lasarari, goɗɗo on nde waari wuri hen nde ko kañum o jippi. hamme hawa koye almuɓe makko ɓurɓe wadde fayide jeeya kañum e tafsiru li. ɓeɗo ina poti tinde ɗum. goɗɗum ko rewi hen ko noon ko ñaganade ena Allah yo Allah ɓoyno ɗo ba Ibrahima, wonde ɓoyno ɗum ɗo jeese men ɗo, wonde e talde e talede. Allah ɓooya kadi rendinde galle o, sabu ni won jogiiɓe mamiraɗo gabbiɗo emo jogiɗon o taw mbawa rendinde ɗo henna feccitinde feccere ko ndendinɗon ɗo hande ko. yo Allah wallu, yo Allah yurmomo yaafomo, yo Allah waɗe geɗi he wuni. wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. والصلاة والسلام على نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من بل عندي جبرمي حال دكوي دم دي مامي حال بولار e wolof. discours mo mi totta ɗum Abou Mignamo lirana on ɗum e français so tawi on jaɓi. Baba Ibrahima salminama. min ñagonoma Allah cellal duumingal ɓooya ardade famille o, ɓooya hokkude min miijoji, ɓooya susnude min. yo Allah ɓooya neɗɗo jeesa amen ɗo.
tokara Amadou Tidiane won a salminama, a jarama, a weltanama. Amin gandi calendrier ma no way fadde no mbaɗa ɓittede e geɗe goɗɗe kono a hiññi hen oɗo haaju a holli wonde ala komin ɓurma e Saydou Soraw a holli Saydou Soraw ko tane no mam Amadou Tidiane won wonirno tani ni minenne kadi min gandi Amadou Tidiane won wona bamma tan jibini omo jibini kadi ɓiɓɓe Saydou Soraw fof a jarama ko jaɓɗa arde ɗo ko Elimane Habi Kane a jarama annene kadi amin gandi ɓoyani komin jokkodiri ma kono noon a woppi haaju ma surtout ñalawma hande dimanche o wona ñalawma beɓɗo woppude haaju mum gara jaɓa ardanade min nde ɗo jonde guila fuɗɗi ha ɗo gonɗen ɗo machallah ene deeƴi ene feewi a jarama yo Allah yoɓ moƴƴere Jim Dramé mbeɗa andi an ka jejjiɗɗomi Jim en kajjidino mi haalninoma kadi haala defte ɗe mbiɗa kam somi ari mi addu defte ɗe IFAN te so Allah jaɓi amin keddengal koyngal inchallahu taala sen gayni nde ɗo jonde mamin ƴeew defte ɗe no min nawi ɗum IFAN inchallah anni Jim a weltanama a ñaganama Allah moƴƴere ɗum ɗo ñalawma hande o ko ñalawma weltare e am min ñalawma teddugal sabu ɓiɓɓe bande en so gardinima tampinima ardade weeɓani surtout ñalawma hande o kono noon mbeɗa yetta Allah on gardinanimi goppiɗɗon mi hen dongal ngal ko ngal teddi fof goto men fof nan nangi hen nan nangi hen e miijo mum nan nangi hen e hakkille mum nan nangi hen e doole mum yo Allah sembi noon ko waɗa ɗo ko caggal Allah ko onon yo Allah wat barke e mon ko daña ɗo e barke e baraji yo Allah feccu en on jarama yo Allah ɓoynan en darde nde mi ruttata koye gurdam Mam Saydou ko Abou haali hen ko yoni kam mi o haali Abou haali ko ponno mbe sikki tan Abou ƴettuɗa ko discours am o eyyi o wi ko noon ko discours am o ƴetti ko ponnomi haalde Mam Saydou o haali mi reftata hen so wona noon mi waɗa wooda tan ko ɓeydumi hen mi watta ɗum e wolof ɗum tan kono ko ponnomi haalde hen ko fof o haali ɓeydatmi e ko haalani ko Mam Saydou bamma ko wiyete ko Mouhamadou Oumar o jibina ko ɗo Fummi Hara 1825 Fummi Hara kanko e mammen Cheikh Oumar ko wiyete Alfawjul Awwal woni fedde adide yaadude Cheikh Oumar jihadi kamɓe jaadi bammakko Mouhamadou Oumar Alpha ɓe wiyatamo Alpha Mouhamadou Oumar ɗo Fummi Hara ɗo kamɓe jaadi donc kanko o jeeya koye sahabaɓe Cheikh Oumar o jeeya koye sattidiɓe Cheikh Oumar o jeeya koye adiɓe rufde ƴiiƴam makko e jihadi Cheikh Oumar ɓiyi ko ne wiye Mouhamadou o minnir ɗum tani ko maayi ko Kaaso wuro ne wiye Kaaso e Mali koye jihadi he maayi afu makko kamɓe jaaduno kanko mammen Alpha bamum Mam Saydou o haaɗani kanko tan e notade jihadi o mais o naw hen galle makko ha afu makko maayi koye lawol kañum yettoyaki donc ɗum waɗi mbimi hakkude galleji men ɗiɗɗi hakkude men e galle mam men Cheikh Oumar ene tiiɗi ɗum waɗi mbeɗa teddinira on mi anda so tawi o ari ceerno Madani noddi kam hanki Sharif Sy wi wonde miñi ko biteɗo Habibou ma arɗo henna mi anda so tawi omon ɗo e dental he Habibou Tall ceerno Madani nelimo ɗum noon ɗum ɓeydatmi hen ko Abou haali ɗo ko mam makko ko kañum e Cheikh Oumar jaaduno so ɗum ɓenni mi faya noon hankkadi min e dental ngal mi jubbana on fedde darinde ha ɗum ɗo ha ko rendinen ɗo ko waɗi
fedde nde jubbantumi on holi kamɓe so jiyon ɓe gandon ɓe duwono ɗon ɓe fedde nde ene jeeya heen Cheikh Touré oɗo ene jeeya heen Sharif Lam Oya nanto dari nanto jooɗi Sharif Lam Mariam soɗo mbawi oɗo mbawi arde ɗo henno yimɓe jiiya on jetta on duwono on moƴƴi d' accord ko ɗum mbi onon mbino kam noon ɗum noon so tawi ɓe mbi joni yoni Mariam Deme kono ko gondu ka wadde tan ko mbino ɗon so tawi on jii wonde jarani arde ɗo henna ɗum noon ma taw mi haala tan inɗe ɗe eyyi ɓi bam men Cheikh Hamidou Kane ene wiye yeeya ko hen jeeya koye fedde he jeeya baaɗi meɗen ami ɓi Nene Galle Bousso koye jaggal manggal ene jeeya hen Dieynaba Diallo mo Ceerno Demba ene wayno sukaɓe yontaɓe ɓe jiya toon wadɓe comci ɓe fof ko kanko woni caggal mabɓe kanko ardiɓe machallah yo Allah ɓoynu darde nde omo dari hen darde tinde kanko Dieynaba ene jeeya hen mawni men Sharif Lam kañum jogui e nder fedde nde kanko jogui ko fate banggue needi e pinal janguingol Cheikh Touré en Fadima Cheikh Touré hakkille en hawni mi gaynataɗo kam mi sif mi yejji tan par ce que oɗon gandi haalis kam ɗo woni min jogui trésoriére amen machallah Fadimata mo Kouro Mamayel Wane ne dari darde tinde machallah ko jarɗon ɗo e ñamɗo fof ko caggal Allah ko kanko omo ko jaggal manggal e fedde he ene wayno ɓeɗo goni jagge fedde nde onon Baba Ibrahima onon gonɓe ɗo ɓe fof oɗon ñaaga yo duwonoɓe ko waɗa ɗo ko won ko heewi ko waɗoyte so Allah jaaɓi mami haal ɗum e kamɓe darde mabɓe hen ene sohla hen darde mabɓe ne tiiɗi hen ñagono ɗon ɓe yo Allah sembinɓe yo Allah hokkumin wadde komin jiiɗi ko ɗum ɗo woni to banggue fedde nde tawi noon ko fedde nde sosa ko 2018 guila 2018 anen daari amin objectif uji amen paandale amen ko rendinde taaniraɓe Ceerno Saydou kañumen fof ndenda kadi rende gandal makko ngal ɗo no bammen Abou waɗi feere ha yolti ɗum addi ɗum ni dari hen guila nden ne sippire ha yetti ɗo henna minenne min mbaɗa feere mi wooda ɗum min nawa ɗum yeeso ɗum kadi koye paandale amen jeeya ene jeeya hen e paandale amen kadi jamanu hande o a wawa wadde fedde tawa fedde nde waɗata yimɓeɓe jiyata hen koye mumen ko wayno ballodiral amin ballodira kadi e nder amen koto banggue économie holko fedde nde guila jibina 2018 fewde joni holko nde Allah holko nde waɗi min mbaɗi feere emin jeeya e waɗoɓe organisé ziyara baɗowo Kanel o to galle Mam Saydou hitande foof emin jeeya e waddoɓe e musidɓe amen wonɓe toon to Fuutankoɓe ko tañiraɓe Ceerno Saydou minen e mabɓe mbaddata ziyara baɗowo toon o kamɓe noon gardi minen ndewi minen ballodirta e mabɓe ene jeeya hen fedde nde waɗi feere ha dañi reconnaissance dañi récépissé fedde nde joni anda ɗo gonɗen hande eɗen jogui garantie officielle kollo wonde eɗen jogui droit wadde ko mbaɗɗen ɗo ko fedde nde kadi sippirama ha muuli nde ɗo deftere ene jogui noon paandale kewɗe mami haaloy ɗum to sakkete ɗum ɗo to mi diwa joni gurdam Mam Saydou ɗam caggal ko ɓeydumi hen ko caggal mi yondino e ko miñamo haali hen ko mi fawa hen deftere nde ɗo nde janggueten deftere wonde ɗo yeeso men nde mi haala holi kayre holko woni nder mayre mi jubbat tan deftere nde ko deftere jimri ɓuuri hewde hen ko deftere jimri ene waɗi noon ko wona jimri kono heewani jimri ndi ɓuuri hewde hen oɗon gandi noon wonko kanko Mam Saydou ɓe kaali mbi ko gando janngude ɗemgal ha wawa yimde hen ɗum wona neɗɗo fo rokka ɗum surtout ɗemgal arabe mbeɗa sikki wonɓe ɗo henna élève uji janggannoɓe lycée ji walla wonɓe ɗo ni taw ko mawɓe hande ɓe ganduɗa ndewino e arabe o to lycée ji to kono oɗo saaha joni jejjiti fofof ene wayno leydi kanko Mam Saydou noon Allah walli mo ko Haalpulaar
kono o jangi ɗemngal arab ƴeɓngal nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam haw waawi windude heen prose haw waawi yimde heen o yimi heen nde ɗo deftere nde jiiɗen windude prose o tan ne weeɓi ɗum woni fof ne waawi ɗum saɗi ko yimde heen kanko Allah wallimo o yimi o waɗi heen nde ɗo yimre nde ɗo deftere nde jiiɗen Mamoudou Bousso ceerno Mahamoudou haali wi wonde so tawi ko beele ko ganndo ɗum han kadi ko joni fof mbiyata weddi gis bokkuci ko ɗum woni ɗum deftere nde so tawi ko kelle ɗe kelle deftere nde ko 934 hello ɗum woni deftere nde so deftere nde ene tongo e geɗe nayi geɗal gardal ngal kanko Mam Seydou o waɗi heen ko istigfar e tawba o adori ko kala kene laɓɓina fittandu kala kene rutta neɗɗo e Allah ɗum o udditiri deftere nde ene wayi tan laawol tijjani laawol ko nde wonno ko tijjani en ken kaali ko istigfar fuɗɗorto kanko no fuɗɗori deftere makko istigfar e istigfar he noon o haali heen ñabbuji fittandu ñabbuji bani adama holno neɗɗo watta feere serta heen ɗum woni domaine gadano e deftere nde ko istigfar domaine ɗimmo o ko mawninde Allah e yettude nelaaɗo sallallahu alayhi wasallam e haalde ɓure nelaaɗo haalde ɓesgu mum haalde kanko nelaaɗo jikkuji makko ko wiyete siira ɗum woni domaine ɗimmo domaine gadano ko istigfar domaine ɗimmo ko mantude Allah tagɗo en ene arsikina en ene wuurna en kañum warata en kañum woni fof men koye makko tugden o haali e deftere nde ko holi on Allah holi joom men oɗon holno poɗɗen mawnirdemo o haali heen kadi ɓure nelaaɗo e inde mum o manti ɗum domaine ɗum woni domaine ɗimmo domaine tataɓijo o koko wiyete needi holno fittandu holno nerata fittandu mum neede fittandu holno julɗo watta oɗon nganndi gaño ɓurɗo mawnude hannde gonɗo mo gonduɗen ɗo henne e oɗo aduna ko fittandu ma iblis ko gaño kono noon iblis sa wi a'udhu billahi minash shaitanir rajim o dogat gaño ɓurɗo bonde o komo ganduɗa sa wi a'udhu billahi yahata nan ɗo e nder ɓernde ma nana wonde ma saɗa ñaama omo ñamde ma omo wonde ma sa lelima omo wonde ma sa fini omo wonde ma sa naati jama omo wonde ma ɗum woni fittandu kanko Mam Seydou o haali ñabbuji fittandu e holno neɗɗo waɗata feere ha safra hoore mum e ɗin ñabbuji ɗum woni domaine tataɓijo o domaine nayɓijo o o waɗi ko poémaji jangde ko fate banggue jangde hol ɓurana holko woni heen e nadditoje kadi o haali kadi astronomie ko wayno banggue koode o haali heen ɗum ko poémaji jangde ene wiye ni mi nani yimɓe ne mbiyami wonde poéme hisabo o ceerno Samassa yo Allah ɓoynumo e jeese men omo janggina nde hisabo e deftere makko mi anda noon sene woodi mi nani ɗum hade men ɓennude ceerno Samassa yo Allah sembinmo yo Allah ɓeydu balɗe makko nde min jeehi min juuroyimo mina Sharif e Cheikh Touré oɗo to galle makko Dalifort o welti haw wi min jooɗiɗe pade kam o ngabboy ƴeewe ceerno Samassa o ngabboy suudu makko o ari o waddani min enveloppe ujunnaji 10 ngoni hen o wi min ɗum ɗo ko min waɗi ɗum e ɗeɗo golle ujunnaji 10 kanko ceerno Samassa o totti min sabu hollude weltare makko oɗon gandi ceerno Samassa so waɗi geste baɗo noon omo andi mo waɗani ɗum wona minen o totti ko ceerno Seydou Soraw ko hadiya mo totti ceerno makko ceerno Seydou Soraw yo Allah jaɓanmo deftere nde valeur mayre joni mi gayni domaine aji ɗi valeur mayre deftere nde dey kala jiɗɗo andude Fuuta hanki no wano to banggue jangde to banggue hakkillagal sa janguide ma ko jiiɗa hen ko noonne kadi ko neɗɗo janngowo ɓurana so tawi wonko jiɗɗa famde e nder nanditoje ɓurana sa jangi deftere nde ma yi ɗum toon ko noonne kadi jiɗɗo andude jiɗɗo nelaɗo holno wayata caayiɗo neɗɗo caayiɗo e nelaɗo holno wayata sa jangi deftere nde ma andu a yiyata neɗɗo wawa yiide e nder Fuuta men ɗo henna caayiɗo e nelaɗo ha fotino Mam Seydou ni to banggue jimɗi ko noonne kadi deftere nde ko ko janngoɓe arab étudiant ji chercheur uji e yimɓe daara e yimɓe seremɓe
deftere nde ceerno mamoudou haali o haali Anjarul Battar kono ɓeɗa ɓeyda heen maathiru suyuhi ahli sabti wa rusuhi ɗum ko jimol ngol o waɗi e seeremɓe Sénégal fof ɗum woni deftere nde kadi so neɗɗo jangguide kam woni étudiant ji ɗi ene naftoro e deftere nde joni noon hol projet ji min jogui min jiiɗi deftere nde so Allah jaaɓi nde yetto cuuɗi seeremɓe fof min puɗɗima wadde ɗum min puɗɗima on ɗo min puɗɗi yaade kono noon inchallah mamin jokku golle ceerno Madani en keeɓi deftere ceerno Bachirou ceerno Saydou Nourou heeɓi deftere muɗum ceerno Bachirou to Louga heeɓi deftere muɗum e woɗɓe waaɓe noon mi to Fouta toone ceerno Samassa en ceerno Aliou Thiam en hoore fonde kamɓe fof min nawaniɓe defte maɓɓe min goppani Thiankon Sarif Abba en banaji en yimɓe ɓen fof keeɓi defte mumen ko amin wone ɗum kadi amin jokka ɗum ko banggue sarde deftere nde gueɗel ɗim anni e goɗɗo ɗimmo o amin ganni so Allah jaaɓi deftere nde mase kayre fof nde mase so nde masama min multande beele hankkadi yimɓe fof mbawa janngude nde gueɗel tataɓel ngel amin jiiɗi kadi wadde nde pecce ko fate banggue poémaji ɗi min pecca ɗum poémaji ɗi min pecca ɗum waɗe par no poémaji ni par ce que poémaji ɗi ko jeenayyi waɗe no defte jeenayyi ni so Allah jaaɓi ɗum kadi koye anni amen jeeya ene jeeya hen kadi anni amen mulde woni hen jimɗi woni hen poémaji min mbatta ɗum e français waɗe e anglais waɗe e pular so Allah jaaɓi amin ganni kadi so Allah jaaɓi wadde colloque so Allah jaaɓi ɗo e mayirɗe hitande nde somin dañi so Allah jaaɓi colloque mawɗo waɗe on saaha deftere nde totte anduɓe mbawa moni fof ƴetta domaine ko wayno ceerno Ousmane wayno ceerno Jim Dramé en moni fof ƴetta domaine goto ñallen ɗo henne mbaɗen nadwa woni colloque ñallen ɗo goto fof ƴettana en jubbana en e domaine aji nayyi kalminani ɗi e domaine aji goɗɗi ɗi mi dani hen goto fof woda ko addani en hen ñalden ɗo henne so Allah jaaɓi ɗum ne kadi koye anniyaji amen jeeya mi timminira discours o salminde ɓe puɗɗornomi salminde ɓe emin gandi noon kadi deftere nde wonde min jiiɗi nde jeeye e defte hande nde étudiant ji wonɓe Dakar wonɓe université Saint-Louis e nokkuji goɗɗi nde jeeye nde yettoɓe ɓe mbaɗa hen thèse uji mabɓe ɓe mbaɗa hen master uji mabɓe beele deftere nde ko joom mayri yinno ko ene waɗa ɗum so Allah jaaɓi koye anniyaji amen jeeya eyo ɗum e tongude ko ɗum tan woni ko jinnomi haalde waktu o كثير من المخطوطات لدى الأسر الدينية وأدعو أصحاب المخطوطات إلى العناية بها وإن أمكن أن نحصل نحن في الجامعة على صور من المخطوطات لنحافظ عليها في إيفان شاء أنت جوب كما كان يفعله قديما جدنا شيخ موسى كمارا الذي كان يرسل إلينا عدد من كتاباته من المخطوطات وهذه المخطوطات التي كان الشيخ موسى كما يرسلها إلينا محفوظة إلى الآن في إيفان ويأتينا زوار كثيرون من أمريكا من فرنسا ومن دول أخرى إلينا للبحث عن هذه المخطوطات. إذن je ne vais pas être long, mais je dois saluer sama njaatige au palais, Amadou Tidiane, qui m'a associé à cette rencontre scientifique culturelle, religieuse et spirituelle. Je dois dire que moi, en tant que littéraire, en tant qu'un produit de Al-Azhar au Caire, ce livre, je conseille à tout le monde de le lire. C'est la raison pour laquelle l'idée de traduire ce livre en français est une idée extraordinaire. Il faut le faire. Il y a une mine d'informations dans ce livre-là.
On peut le considérer comme un livre d'histoire, entre autres. Donc, il faut le lire. C'est tellement bien écrit. Et cela montre que l'auteur, notre grand-père Ben Saïd, il était un grand savant. Mais ça, on peut le comprendre. Fouta a toujours contribué au développement de l'enseignement arabo-islamique au Sénégal. Depuis 1000 ans, depuis l'époque de War Diaby, qui est décédé en 1040 et qui habitait non loin de l'actuel Podor. Et depuis lors, Fouta ne cesse de contribuer donc à l'enseignement, à l'éducation et à la formation des Sénégalais. Je peux le dire sous le contrôle de Omar Ba, sous le contrôle de Dr Ahmad Saïd Ba, sous le contrôle de mon ami Mohamed Yourissal, sous le contrôle de Makhtar Khan de Dimat également. Il a fait un intéressant livre. Donc, pour terminer, j'exhorte tous les Sénégalais, essentiellement les Foutanké, de s'occuper de notre patrimoine du Fouta, surtout les manuscrits. Je demande, je prends ma casquette d'universitaire pour solliciter aux familles détentrices des manuscrits au Fouta de nous livrer au moins les copies. Et c'est ça qui nous permet de les garder à l'IFAN Cheikh Anta Diop, comme le faisait notre grand-père Cheikh Moussa Camara, qui est décédé en 1945. Les années 1924, 25, 26, 30, il envoyait ses manuscrits à l'IFAN Cheikh Anta Diop, parce que l'IFAN date de 1936. Donc il y a 90 ans. Les familles détentrices donc des manuscrits, ces manuscrits constituent donc des patrimoines religieux, culturels, islamiques, historiques. Et c'est ça qui va permettre aux Sénégalais, aux générations actuelles et futures, de comprendre leur histoire. Et c'est important. Donc, maa ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax ci liggéey bii ngeen amal tey nañ fexe di ko yokk. Colloque bi ma dégg ñu wax nañ ko amal bu neexee yàlla téere bi nañ ko maas nañ ko génne ci langue nationale yi ak ci français bi ñu gën a xam ñun ñooy ñan. Sunuy maam yi fi nekkoon dafa am lu ñu bàyyil am nañ ay modèle am ay référence ci wàllu valeur kenn duñ ko jégaani fenn kon suñu valeur yi suñu maam yi bind bàyyi fi wala ñu wax bàyyi fi jëf bàyyi fi nañ góorgóorlu garder ko pour ñi nga xam ne mooy génération bi fi nekk ak bii ñëw ndax toujours fu ñu toll fu ñu taxaw ñu xam ne ñun suñu Sénégal gii ci wàllu diine ci wàllu jom ci wàllu kers ci wàllu nangoo liggéey nangoo jaamu yàlla am nañ ci ay modèle yu bëri ay référence loolu mooy tax fu ñu toll ñu am un Sénégal de valeur di leen sant di leen gërëm jërë ngeen def. niyaabatan an al usra walakin xaala duna dalika udrun fa amarana an natiya linanuuba anhu an al usra fi hada al xafl al mubarak hada al yowm alladi naciishu fihi maca واحد من رجالات فوتا الكرماء واحد من رجال السنغال والسنغال كما تعلمون كما يقول المصريون مصر ولادة ولكن السنغال أيضا ولادة لقد أنجبت لنا علماء ومجاهدين والأولياء الصالحين أمثال جدنا هذا الذي لقب بالشعراء حفظا منه وإتقانا ولأجل شاعريته أيضا يكفيه من الفخر أو يكفيه عملا أن ألف شخصا عرفه السنغال وعرفته نيجيريا وغانا والسودان
وتشاد وفي كل البقاع في إفريقيا، وهو والدنا شرنا حسن دم. هذا الشيخ ألف كتبا قيمة، وكذلك ألف رجالا عظماء. وإذ نحتفل اليوم بصدور هذا الكتاب القيم، فنحن نتشرف ونكون سعداء بالحضور معكم. وأهنئ أولاده به وأهنئه بهم. ولقد حضرني في هذا المقام قول الشاعر: إذا الفتى مات عن علم وعن أدب وكان ذا ولد فليحفظ الكتب، إن ضاعت الكتب فالأنساب تتبعها فليس ذا ولدا وليس ذاك أبا. فالابن إن حاز ما قد كان حائزه من المعالي أبوه حقق النسب. لن أطيل بهذه اللغة التي نحن لا نتقنها، ولكن المقام يدعو إلى ذلك، فأردنا أن نتبرك بكلمات. بقي maa ngi nuyu ñëpp di nuyu suñ kilifa yu tedd yi, suñ baay yu baax yi, boroom xam-xam yu mag yi, di leen ziyaara, di ndokkeel bu baax a baax njabootu suñ maam Cerno Seydou Chouara ci turu Cerno Ibrahim Dem ak mboolem ay mbokkam, di nuyu professeur yu fi nekk, di leen ndokkeel di ndokkeel Cheikh Ahmed Tidiane nga xam ne moom laa doon jokkoog boobu ba léegi pour tansiix ak pour mën a ñëw fi teewal kër Cerno Xasan Dem yépp. di sant yàlla bu baax nag ba mu ñu boolee ci bés bi nga xam ne bis bu màgg la, bis bu rëy la, nga xam ne dafay wane ne Sénégal dëkk la boo xam ne dëkk bu yàlla barkeel la, dëkk la boo xam ne professeur wax na ko léegi, amul dara lu ñuy jéggaani fenn ci benn dëkk. lépp luñ bëgg ci lislaam, lépp luñ bëgg ci diine, ci àddina ak ci àllaaxira, yàlla may nañu ko Sénégal fi nii. Sénégal du génn dem uti sëriñ fenn, lépp lu ñu soxla ci sëriñ ci wàllu yàlla, yàlla may na ko Sénégal. tey kii nga xamante ne ni moo génnee xam-xam bi, te lii lenn la ci lim génnee ci ay xam-xam, jàngal na koo xam ne muy suñu waajur Cerno Xasan Dem. moom laa gën a xam ci ñoom jàngal ñëpp ci junne yi nga xam ne defal, ndax lu mu taalifee ay téere noonu la taalifee ay nit tamit. Cerno Xasan Dem moomu ci la bokk. kon ñun lépp lu ñu am ci mbaax barke la ci barke Cerno Seydou Chouara yu bëri yooyu noonu. ni ko Cheikh Ibrahima Niass waxee woon ne ñun lépp lu ñu am yiw la ci moom Alxaaji Abdullahi. ndax lu tax loolu, Cheikh Ibrahima Niass kenn ku ne xam na ne ooteem daj na àddina, ay borom xam-xam ak ay buur lépp a ngi ci biir, waaye ñu ci bëri moo leen jàngalal boppam, moo leen dalal alif ba yaa. Cerno Xasan Dem mii nag sëriñam Cerno Seydou Chouara moo ko booleeg Cheikh Ibrahima ci nelaw. ndax Cerno Xasan Dem mooy nettali mu ne sëriñ bi musumaa gis ku mel ni moom ci xam-xam ak ci wilaaya ak ci njub ak ci baax ak ci yéwén ci joxe xam-xam. mu ne laabiir bu mu laabiiroon ci joxe xam-xam moo taxoon ma aju ci moom, yaakaar ne lépp lu muy bëgg ci yàlla rek ci moom rek laa ko mën a amee, balaa maa àgg foofu yàlla yóbbu ko. mu nekk ci njàqare ne fan lay jëletee sëriñ boo xam ne dana ko yeggale fi mu bëgg a yegg. waaye ci maqaama Cerno Seydou Chouara nga xam ne lu mu nekkee woon wali yi ak wilaayaam fu mu toll, ci njàqare googu Cerno Xasan Dem nelaw, mu ñëwal ko ci nelaw ne ko li nga bëgg nag comme que dem naa doo ko am lu dul da ngay dem Kawlax. mu wax ko ci lugal arabiya ne ko idhab ila Kawlax wa ila alxaaji Ibrahima Niass laysa ala zahri al ardi man aalamu billahi min. mu ne ko demal Kawlax, demal ci alxaaji Ibrahima Niass, ku mel ni moom ci xam yàlla ci kaw suuf amut. te kon ñun bu ñëwutoon ci Cheikh Ibrahima Niass, ñëwut Kawlax, xëy na ñun duñ mën a am teraangaay nekk ci ay njabootam wala ñu xam ko. waaye moo tax ma ne xewal guñ mën a am tey
ci barke Cerno Seydou Sohra la ndax moo ñu yebalal Cerno Xasan Dem ci Cheikh Ibrahima ba ñun ñëpp ñu mën a am dégg nga ci xéewal googu noonu. kon buñ ñëwee fii ñëw neen ci barab boo xam ne dañ koy bégee bu baax a baax waaye dañ fiy yégee ak cosaanu bu baax a baax a baax yàlla leen too woon na nag moo mën a wax ak sama mbokk yi ci suñ lugal asal muy pulaar waaye Cerno ba muy gaañu ñun ay xale leen ñeenti at la ñu am suñu yaay ay olof leen gis ñu ko ñuy wax tukulóor dégguñ tukulóor ma ësëf waaye bëgg nañoo ca daaru bëgg ñu ñaanalee ci loolu luñ mën a wax daal ñu ngi gërëm jotaay bi bu baax a baax a baax a baax a baax ci turu samay mag Cheikh Kabir Dem ak Cheikh Abdoul Baqi mi nga xam ne moo fi waroon a teew waaye dafa am ngànt lu dëgër mu yebal ñu teew te mënuñ leen a utu ñoom waaye ñi ngi sant yàlla di am fierté bu baax a baax a baax a baax ci Cerno Seydou Sohra ndax suñ bàyyi lépp lu mu am lu ko indi ci bàyyi lu mu am ci bàyyi yépp moom moo ko jox ndigal ne ko idhab Cheikh Ibrahima tamit bind ko leetar ne ko taal anta waladu ruuxi wa mimman yaxmilu asraari wa anwaari bàyyi dajale na mag ñi mu ne leen Cerno Xasan Dem mi jàngalu ma ko dara bi muy ñëw fii lépp lii nit di jàng na ko xam na ko te bi muy ñëw fii wëlli wi bu mag la waaye dafa nëbbu boppam waxut mooy kan dama bëgg ñu xam ko nag moo tax mu bëgg a jël sama deret jaxase ko ak deretam wax jooju mu ngi ko wax ba muy jël taawam Fatima Xasan Dem di ko may Sëriñ Mamour Niass loolu la wax kon loolu lu mu lay wan mooy Cerno Xasan Dem dimension boobu mu tolloon ci xam-xam tey bàyyi oote na ba am 17 ans mu doog a jógee Fuuta ñëw te tey fu ñu tuddee Cheikh Ibrahima Niass daneen tudd Cheikh Xasan Dem ngir xam-xamam boo xam ne moom la siwe woon foofu noonu ñëpp xam ko ci xam-xam ba nga xam ne naaru gànnaari surafa yi nga xam ne ñoo toppoon Baay dañ daan indi ay laaj yu compliqué di ko bind ci arab ñëw jox ko Baay bu ñëwee Baay na yóbbu leen laaji Cerno Xasan Dem mu tontu ko Cerno daf koy tontu ci lugal arabiya bu yéeme dem yóbbul ko Baay xool liir kontaan signé ci suuf ne ko saxa indana taalif na ay téere ci kanami Cheikh Ibrahima Niass ci lugal arabiya Cheikh Ibrahima commenté téere yi bokk na ca téere ba mu njëkk a taalif muy miftaaxul wasul ila xadrati rasul Baay def ne ahmadullaha ala ma awla waladi hada min al ilmi al azim wa zawqi rafi mboolem ulama Mauritanie yi ñëpp ak ba Mali ba Nigéria commenté neen ci téere ba wax ci ay wax yu rafet te Cerno Xasan Dem fukk at ak ñeent yum jàng toogut ci benn sëriñ ku dul Cerno Seydou Sohra moo ko jàngal lépp tukki na fu ne ci àddina bi fu mu dem professeur la fay nekk sëriñ la fay nekk di waxtaan ci ulumu shariati wal ulumu alxaqiqati wal ulumu tariqati te mi ngi jàngee lépp Cerno Seydou Sohra wax na ne tukkeem bu mujjee tukki 1986 tukki na ci dëkk yu bëri juróom-ñeenti weer yoo xam ne mu ngi ko tukki ci Afrique nee na def na ay conférence lu tolloog juróom-ñaar téeméeri conférence ak nangam te conférence yëpp ci lugal arabiya lay wax ñami wax ak am kuy tarjama ci lugaatil mahalliya te wax nañ ne conférence yi daan na toog lu mat ñeenti waxtu di conférence te lépp ci lugal arabiya ci la ko doon def kon borom xam-xam bu mel noonu ñu ne ku ko jàngal kan la borom téere bu màgg bi dëgg-dëgg kii war nañ koo sargal war nañoo génnee kunuuz yi nga xam ne bàyyi na ko fi ngir ñu xam ne Sénégal dëgg-dëgg ni mu génnee ay bidiw yoo xam ne feeñ neen ba ñëpp xam leen am na ñeneen ñoo xam ne dañoo tànnoon nëbbatu tànnoon di liggéey ci suuf liggéey bu rafet waaye jot nañu génnee liggéey yooyu ndax loolu mooy wilaaya am na ñoo xam ne yàlla moo leen feeñalal seen bopp minhum man qasasna aleyk wa minhum man lam naqsus Cerno Seydou Sohra kaana athara alxafa wa amala bi juhdin wa taraka lana irsan aziman fa hani'an lakum ayuha alawlad ayuha alahfad bi hada alamal alkabir alladi amaltumuhu xata asdartum lana hada alkanz almasun wa hada الدر الثمين فجزاكم الله عنا كل خير أن أطيل عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ngari ɗo henno koye enɗam alhamdulillahi ceerno ma Chérif Mouhamadou Mouhtar mo baba Aboubacry Kane yo Allah ɓeydi yurmede muɗum e makko yo Allah yurmomo yaafomo e ɓesgu makko fof minen jokkodiri am Cheikhna Halimatou Dem
alhamdulillah mi ari ɗo kadi mi tawi ɗo bandiraɓe kadi nan ɗo henna e dedam hajja fat si nan ɗo e dendagal famille o fof ni ɗo e ceerno Ousmane ari ha galle ari toon addude carte invitation mbiɗa andi noon waktu o faaɗi seeɗa ko hollude tan weltare e tawede min oɗo batu ene faaɗi no feewi nde wonno hanki to min joguino dewgal ɓiɗɗa amen ne joftina ko ɗum waɗi ɓitti no feewi kono min jinno ko arde lawgila to fuɗɗode ɗum waɗi noon min jiiɗa ñalawma o ɓenda min garani kadi ñalawma hannde ko ñalawma walima kadi ceerno Ahmad Tidiani khalifatu Madina Gounass ko hannde foti hoodde e kadi komin poɗɓe dusdemo ko toon min dawno e subaka he e min gari ɗon kana min belti no feewi e tawede batu o kadi e ɗeɗo golle gari mawɗe no ceerno men ceerno Saïdou Chouara radiallahu taala anhu e tawede kadi ɗeɗo golle ndeɗo deftere alhamdulillah en jetti Allah ko Allah waɗani leydi men Sénégal tenki noon e Fouta alhamdulillahi ɓooyi yaltinde worɓe ɓe ngannduɗaa ko jomiraɓe gandal ɓe ngannduɗaa aduna o fof kadi ene qirriɓe gila to Cheikh Mawlou Fouti radiallahu taala anhu ha e denndangal taaniraaɓe ɓe ngannduɗaa tarih en anndi ɓe alhamdulillahi ɓe ɓooyi yaltinde worɓe ha hannde kadi ɗum seerani sahaa fof kadi ha e jamanu men mo gonɗen ɗo o seerani worɓe ɓe ngannduɗaa ko yaltuɓe ɓe ngannduɗaa ko gollanɓe diine l'islam gollanɓe gandal ene feeña sahaa fof alhamdulillahi ɗum noon ko huunde nde ngannduɗaa ko huunde lasliyankore kadi alhamdulillahi fuurankoɓe keɓe ɓiɓɓe sahabaɓe ko ɗum Allah ñaawi eɗen nganndi oɗo diine no wayi ene ɓe mbayi hen ni eɗen nganndi ene waɗi lasli e ala kulli haalni kam min ceerno Babou on ɗum fof min calmini on ceerno Mahmoudou Bousso en alhamdulillahi ɓe fof ko farnorɓe alhamdulillahi ko worɓe Allah yaltini e jamanu ngannduɗaa ko ahlul Qur'an ngannduɗaa aduna o fof hannde ene qirriɓe hannde en ɗum fof ko wasu meɗen ko wasu Sénégal e ɗum noon en jetti Allah no feewi ko Allah waɗi leydi ndi kadi leydi l'islam e kadi alhamdulillahi rabbil alamin yo Allah waɗɗo jam yo Allah waɗɗo kawridinal Allah waɗe leydi he jam ene calmina denndangal hilfaaɓe diine ɓe e ha e laamɓe leydi ndi denndangal ko woni ɗo e caɗeele yo Allah ittan en caɗeele ɗe yo Allah addu kawral yo Allah waɗɗo yaajede eyi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh alhamdulillah xam naa ni du ñu guddal ndax waxtu wi dab nañu te dañ ñoo bett tamit yaakaar nañu liñ fi wax doy nañu xanaa rek di gërëm ñi ñu boole ci jataay bu barkeel bu am solo bi nga xamante ni bi ñu gisee livre bi gis titre bi amoon nañu commencé di tàqamtiku ndax li ñu yaakaar ni moom lay saf ci biir mais résumé yi ñu fi dégg rek doy nañu sëkk xanaa di ko ñaan yàlla mu tasaaroo ba ñu tekki ko ci langue yu feccantiku ci wolof ci pulaar ak ci français nit ñi mën cee jote bu baax doon na ma doy rek bi ma gisee titre bi ma gëstu tuuti xool buñ ko doon tënk majmuul xaraid wa manzumul faraid nuñ koy tënkee titre bi noonu ci français mu mel ni bu ñu waxoon l'ensemble des perles et l'enfilage des feuillets l'ensemble des perles et l'enfilage des feuillets xam naa ni loolu lu xóot la c'est le titre que j'ai essayé un peu de traduire directement en français Majmoul Kharaïd wa Manzoumul Faraïd pour dire tout simplement que la profondeur des paroles qui sont ou bien des vers qui sont enfouis dans le livre nous excite et nous donne de la saveur par rapport à la profondeur et la dimension de notre grand-père. Je pense qu'il serait pas mal de traduire ça en français et puis bien sûr en wolof, en pulaar, pour que ça fasse large diffusion. Et je voudrais m'en arrêter là et encore une fois au nom de mon frère et ami Abdoul Kader Cissé, comme Tidiane, le grand frère Tidiane l'a si bien dit, et qui est venu depuis la Côte d'Ivoire, féliciter toute la grande famille, lui-même, le papa Abou Bakri Dem me disait une fois, il disait Abdoul Kader n'est pas mon beau, c'est mon ami.
Et donc, je suis là en tant que membre de toute la grande famille DEM, avec mon épouse, bien sûr. Et je voudrais dire, à la suite de notre grand frère Tidiane Dème, que nous sommes membres à part entière de l'association. Et mon frère Abdelkader aussi en est membre. Nous tous, nous nous engageons, Inch'Allah, à accompagner l'association dans toutes ces entreprises, Inch'Allah. Qu'Allah mette sa baraka, qu'Allah subhanahu wa ta'ala bénisse notre assemblée et au-delà qu'il nous accorde le mois de Ramadan qui arrive dans quelques jours et que nous puissions le jeûner et en récolter les mérites et que cela ne soit pas notre dernier Ramadan sur cette terre des hommes. أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. aywa mbiyatmi tan ko gardumi ɗo ko galle Cheikh Oumarul Fouti sabu Mouhamadou Soara sone haale kanko ko Seydou Soara e nder meɗen. Aywa ɗum waɗi ceerno Madane gila o yehi ɓogge o woni o wi kam woto was a yaade toon janngo hanki o noddimi o haalnimi mino mbiɗa welti ko tawmi ɗo annduɓe ko tawmi ɗo kadi ko banndiraaɓe tigi rigi sabu galle demɓe e galleji men fof enen fof ko enɗam gootam ko enɗam tan woni ɗo goɗɗum wonani ɗo ɗum waɗi mbiɗa welti e wiyeede ko ganndo sabu ko heddi ko joni joni ko ceernajo o wi ko ma waɗe traduire langue en langue français et waɗe kadi traduire en langue arabe langue arabe ni winda kono anglais ɗum ɗon kadi ɓeydoto ko sarde leñol holno salirta leñol sabu kala ko joni ka nanani a wawata haalde ɗum aywa ɗum waɗi so tawi waɗama traduire en anglais et en français mamin jettu hen Allah no feewi on jarama wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Transmettre, expliquer l'histoire de ce pays qui taillera la presse aux frontières arbitraires de la colonisation. Je salue la naissance de cet ouvrage, comme tous les Sénégalais, qui devront s'abreuver aux sources authentiques de savoir que nos élèves sont allés chercher bien quand on lit la trajectoire, la quête de Thierno Seydou Sohara pour accéder à un livre, il voyageait des centaines de kilomètres pour accéder à un livre dont il avait entendu qui serait dans la bibliothèque de tel ou tel savant. Nous devons aujourd'hui être bien gênés de voir qu'on peut, à partir de notre téléphone, télécharger un ouvrage qui a 10 000 kilomètres, alors que nous en faisons des centaines pour nous les restituer. Je pense que c'est ce mérite et cet effort qui fait que le savoir est une lumière et que cette lumière éclaire jusqu'à aujourd'hui les foyers à prendre de notre pays. Je voudrais donc souhaiter, en présence du délégué général, souhaiter que cet ouvrage soit diffusé le plus largement possible. Je sais qu'avec lui, nous aurons le soutien nécessaire pour appeler les traducteurs à nous aider à le traduire en langue française, en langue anglaise et en d'autres langues éventuellement. Les efforts seront faits pour la collecte des moyens et les réseaux de distribution afin que ce livre traverse les frontières du Sénégal et aille à la conquête du monde. Bandiraɓe, ñiɗa jurnade sabu waktu o naati kono ko hollirde weltare e yettude Allah sabu so tanum amatidia tawti dayiraɓe ceerno Sohara e ngandi ne Allah ne woodi sabu kanko ɗon heediɗo ɓeydo jiiɗi kanko heddaniɓe ɗo kanko wurnata e caggal maɓɓe e ɗamɗam kanko ne kadi wurtitta ko ubbino ka maaya eɗen jetta Allah e oɗo ñalawma yoni feewi yettude mataw bandiraɓe rewɓe mari ɓe mbiya en Khadija e tampi hen ɓe ngari ɓe mbaggi
والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين بسر وجاه بارك اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.